بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين en jetti Allah no feewi e calmini kadi dendagal hettiyankoɓe radio men Daka FM kala ɗo ɓe mbawi tawede e joklina windere he foof ko noon kadi calminiten ceerno men khalifa men jokkorgal men hono ceerno Alaji Ahmad Tidiani Ba kanko e dendagal waldiɓe makko o ɗo l'islam ɓawo ɗum kadi en calmini dendagal Madina Gounass e ko takki ɗum e ko taari ɗum foof en mbaɗino kewnon en wadde musidɗo moɗon Ahmadou Yaya yaadude musidɗo moɗon ceerno Ahmad Samba Lo so yaade yettade eɗen guure ɗe Cheikh Siraji Dine Sinthi o acci toon kadi sahabaɓe makko moƴƴuɓe labaɓe ene gollanamo l'islam o ene gollana koye mumen l'islam o ko noon kadi eɗen gandi ɗo e wuuro men teddugo Madina Gounass hono ɗin galleji kadi tedduɗi labaɗi ɓen mawɓe tedduɓe kadi labaɓe ene tawe ɗo e nder wuuro ngo Madina Gounass ko ɗum woni ko itti en hande o addi en ɗo e goto e sahabaɓe Cheikh Siraji Dine radiallahu taala anhu kono kadi sahaba ceerno men ceerno Ahmad Tidiani Ba goto mo ganduɗa ko inne ande hono Ba Mamadou Sissoko mo ganduɗa so tawi ko taari garduɗa e mum a tawat ɗon so tawi ko gandal garduɗa e mum a tawat ɗon so tawi kadi garduɗa e muɗum kadi ko almudagal a tawat ɗum ɗon ɗum noon hande en gari ɗo e galle makko eɗen jodde makko eɗen jiiɗi yewtidde e makko hono ceerno men khalifa men Cheikh Siraji Dine radiallahu taala anhu e sahabaɓe muɗum kono kadi eɗen jiiɗi yewtidde e makko goto e sahabaɓe Cheikh Siraji Dine mo ganduɗa ko kañum kadi woni jinnaɗo makko holɗo yi aduna holto yi aduna kolden hitande holto janggi holno adda Cheikh Siraji Dine radiallahu taala anhu ewa ɗum eɗen jiiɗi ɗum andude nde wonno andude en ɗum kadi ko ɗum nafoore nde ganduɗa wonande en ha tengti noon enen ɓesgu dental ngal ha tengti noon enen yontande hande nde ɗum noon Ba Mamadou Sissoko mbawa salminde bandiraɓe moƴƴi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah ceerno Amadou Yaya e yettude Allah e yettude nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e juurde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e oɗo ñalawma tedduɗo mo garɗon namnade yoga e ñamgolluji Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu nde wonno kala ko heɓa e kala ko haala hen e kala kaalaɗon fof ko barke makko alhamdulillahi rabbil alamin en jetta en calmini rendo ngo foof ha tengti wonon arɓe ɗo ɓe mi salmini on mi weltima e garol mon en calmini kadi haalirde nde Daka FM Daka Média wonɓe toon e wonirɓe toon e dariɓe lan ina liggo jamma e ñalawma ha arte e moɗon e oɗo ñalawma joni joni gummiɗon ko e golle en jettanama Allah subahana taala bisimilla moɗon en calmini ceerno meɗen ceerno men Alaji Ahmad Tidiani Ba en ñagani momo Allah cellal yo ɓooy dusde en e dendagal sahabaɓe o wondi ko noon tigui ceerno Baba Mamadou Sissoko en beltima no fewi e jiiɗo gartidi moƴƴude beldi kadi hettade machallah duuɗi ɗi kadi min mbi amin nde wonno kono goto e mawɓe meɗen malla ceerno men heewi wiide ni no Sharif Mahamadou Saydou o wi wonde ɓeɗo haalteɓe foof sa yi eɓe kaale wona kamɓe goni hawni komoɓe gabbi o hono Cheikh Siraji Dine radiallahu taala anhu ɗum noon so tawi min mbima ya haalani hoɗi Cheikh Siraji Dine holɓe wonduno toon to Madina Elhadj ko adiɗo o mara ɗo e Madina Gounass holko mbiyatamo eyi alhamdulillahi rabbil alamin yettore wodani Allah yo Allah yool en e barkeji mabɓe kanko e sahabaɓe o wonduno to Madina Seydil Hadji Ali ibnu Aboubakir radiyallahu taala anhu hitande ujunere e temedde jeenayyi e 35 hitande 1935 e capantati e joyyi nden hitande woni duttagol ceerno meɗen Seydil Hadji Ali radiyallahu taala anhu nde hitande ujunere e temedde jeenayyi e capantati e joyyi saabu 1936 Madina Sinthia alhamdulillahi rabbil alamin tawde ko en kalten ko sahabaɓe Seydil Hadji Ali radiyallahu taala anhu kanko Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu nde wonno ko o jontaɗo e saaha makko ko moƴƴo Allah mo ganduɗa kala ñemtinnoɗomo heeɓi hen tan ko moƴƴere radiyallahu taala anhu o
o saha noon kanko Seydil Hadji Mamadou Abdou Saïdou Alpha on sahaba e makko ɓurnoɓe wonduɓe e makko ɓe ina jeeya hen mbiyeteɗo ceerno Ibrahima Diallo. Ceerno Ibrahima Diallo ko e mawɓe sahabaɓe Seydil Hadji Ali jeeya radiyallahu taala anhu. Nde sahsiraji diini ari o watti ceerno gite makko, o watti ceerno noppi makko, o watti ceerno koyɗe makko, o watti ceerno juuɗe makko, hakke ko o yooli e Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïd ha o wonti ceerno wonti mo kanko ceerno men ceerno Ibrahima Diallo. Rewi hen ko biyeteɗo Alpha Mamoudou Kande on ina jeeya e sahabaɓe ɓe Seydil Hadji Ali wonduno radiyallahu taala anhu caggal ceerno Ibrahima Diallo. Alpha Bayla so en duttanima tarihiji maɓɓe goto hen fof ina woni tarih bamu Mouhamadou Bayla en o wiyete Alpha Bayla. On galle mum woni galle ceerno ceerno Bachirou Thiam funnage muɗum ɗon woni galle Alpha Bayla. Yettore woddani Allah on rewi hen ko Alhaji Oumar Seydi wiyeteɗo ni e ceerno Hadi Alpha Amadou Dila Diallo on ta e sahabaɓe Seydil Hadji Ali radiyallahu taala anhu. Alpha Oumar Patel Dia on wonno nde yettino nde ceerno Seydil Hadji Ali yettino nde Seydil Hadji Ali noddi ɓe kamɓe fof sahabaɓe ɓe o wi Alpha Oumar Patel Dia o wi oɗo ceerno yo won koɗoma gona jatigi makko. Alpha Oumar Patel Dia ummi dari nangi jungo ceerno, nangi jungo sahsiraji diini, o nangi jungo ngo ha tiiɗi, o wi jehen to gallam to toon an min woni jatigi ma, an woni koɗo am, on woni Mamou Model en. Yettore woddani Allah Alpha Oumar Patel Dia. Alpha Oumar o Youssou Oumar en ɓen jiidi on woni Alpha Oumar Patel Dia. On woni Mamou Model. Yettore woddani Allah ko on ceer jippinoyno ceerno Madina Seydil Hadji Ali e yamirore Seydil Hadji Ali. Ina jeeya hen ceerno Basiru Alpha Amadou Dila onne ina jeeya e maɓɓe sahabaɓe ɓiɓɓe Alpha Amadou Dila ɓe ina jeeya hen. E biyeteɗo ceerno Ahmadou Yassaru on ina tawa hen. E biyeteɗo ceerno Ibrahima Gueye on ko tarihi makko no heewi ko en calmini ɗon Alaji Abou Ndiaye ko mam makko. Yettore wodani Allah ceerno Ibrahima Gueye omo jogino sifaji e waliyagal e so a yiimo tan a yooloto e nder makko so wona wono Seydil Hadji Ali en jiinoɗa walla wono Seydil Hadji Mamadou Abdou Saïd en jiiɗa a yi taw wono ceerno Ibrahima Gueye heewde annora e wonde ceerno e wonde kulɗo Allah on saaha. Kono noon o woppani cipalagal makko Seydil Hadji Ali guila e zamanu mum ha arti e ceerno, ɗum addi o hoɗoyi Badiar o wonoyto dow maaje to kanko ko toon wonno ngaw makko nde Allah hoddiri o rutti kadi o leeli ko Badiar kanko oɗo ceerno Ibrahima Gueye. En calmini dendagal zurriya makko e dendagal subalɓe fof e barke makko. Yo Allah waɗe barke makko kanko oɗo ceerno Ibrahima Gueye. E yettore woddani Allah rewi hen kadi ko biyeteɗo ceerno Alpha Ishaqa Niang mo Lugge. Alpha Ishaqa Niang omo jeeya e jeeɗiɗo adiɓe ɗo ñande ceerno dari yi lekki ki ɗo juma o woni ɗo, lekki adiki soppede ñande ki soppetende morlel jiire mbaɗen morlel jiire ñande hen Alpha Ishaqa Niang ina tawa mo Lugge jeeya. Yettore woddani Allah omo jogui koyngal e oɗo ko Mamou oɗo député o Amadou Talla ko mam makko o jibini yum makko. Yettore woddani Allah on ina tawa hen mo Lugge. E ceerno Amadou Tahirou Diallo Balaji, ceerno Amadou Tahirou ceerno Amadou Taha so wimo Alpha Ishaqa Niang ceerno Amadou Taifa Diallo Balaji on ina tawa hen e mawɓe ɓe ñande hen. E ceerno Ibrahima Samba Ba Jogel on sertata e makko kanko ceerno sertata e oɗo kanko ceerno Ibrahima kanko no jeeya ko Jogel o ko jeeya Jogel o jeeya ko Balaji. Kamɓe gummodi kamɓe gardi kamɓe guurdi kamɓe maydi kamɓe lelodi nokku goto to wiyete Ayni Madi. E jeeya hen kadi e sahabaɓe Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu tawde en mbi'i ceerno Ibrahima Samba Jogel ina jeeya hen ceerno Bachirou Wan Abdallah Sunnatu
e tore wodani Allah en calmini sunnatnaɓe kamɓe fof en juurimaɓe oɗo ceerno mo ganduɗa jaltirɗo Allah ari tawi Cheikh Siraji Dini o jeeya ko e sahabaɓe Cheikh Siraji Dini gila nokkuji ɗi gonata ko gila ga welani ɓe ngari ɗo ɓe gabbi Cheikh Siraji Dini radiallahu taala anhu eyyi ina jeeya hen kadi ceerno Issa Wane wiyeteɗo ceerno Issa Wane ko gandaɗo e dental he yettore wodani Allah e Alhaji Abdoulaye Diowol eyyi on ne ko hen jeeya ko banwano yettore wodani Allah Abdoulaye Diowol on ne kadi goto hen fof en naati tarihi mum tan eywa en limtata ɓe fof ko sahabaɓe Cheikh Siraji Dini radiallahu taala anhu eyyi ne jeeya hen ceerno Mahmoudou Ba Jogel Afia ceerno Mahmoudou Ba Jogel on ko Afia honno e ceerno Mamadou Oumar Baba Issa ceerno Mamadou Oumar Baba Issa Diallo sa wi Baba Issa e Mamadou Oumar en ko ɗiɗo wonno galle ceerno Mamadou Oumar Baba Issa e Mamadou Oumar Gumalo Mamadou Oumar Baba Issa on woni Baba Issa Diallo Mamadou Oumar Gumalo on woni bamum Abdou Ndiaye Gumalo ko Mamadou Oumar wiyete ay mbiɗa heewi wiide Mamadou Oumar ɓe heewi wiide mo ɗon baba o ko Mamadou Oumar wiyete yettore wodani Allah o ina tawa e sahabaɓe Cheikh Siraji Dini radiallahu taala anhu ganduɗa kañum lelatako so wona o tin ceerno heeɓi mbarude yettore wodani Allah so tawi Abou Ndiaye Allah rokki ɗum ɗeɗo gueɗe ɗe heeɓi hande ɗe ko gueɗe paggaɗe ɗe ganduɗa nde wonno Seydi Hadji Mamadou Abdou Saïdi kanko awdi makko firata hayso a tampananimo so tawi tan o soccodiri e ma kanko awdi makko firata sako noon so a felliti wonde tampanowomo gurnowomo ballowomo labudde a wuran a wallete ha aduna o fotina o bamum Abou Ndiaye yettore wodani Allah ko ni o wano e galle ceerno waɗi ceerno ko ma wiye Mamadou Oumar Gumalo wiye ay Gumalo noto Mamadou Oumar Baba Issa ko ɗum ɓe cendirta e galle Cheikh Siraji Dini radiallahu taala anhu ina jeeya hen e ceerno Ɗahiru Goral Diallo ceerno Ɗahiru Bamum Ceerno Tidiane Ɗahiru on wiyete Ɗahiru Goral sa wi Goral Diallo on ko ceerno denɗiraɗo o wiyannomo Goral kanko sowirannomo Goral o wiyata o noddata inde nde o wiyatamo tan ko Goral ha ɓe mbimo Goral Diallo awi Ɗahiru Goral Diallo yettore wodani Allah ɓe sahabaɓe eɓe gonduno Cheikh Tidiane Siraji Dini gondigal moƴƴal ne jeeya hen ceerno Amadou Tafsir Ly Ɓoggel ceerno Amadou Tafsir Ly ko on woni bamum ɓeɗo liiduɓe ɓe yettore wodani Allah Amadou Tafsir Ly koye almuɓe adiɓe e jangude e jungo ceerno Jeeya Amadou Tafsir Ly ala ko liiduɓe ɓeɗo alaji oɗo galle gonɗo ɗo Cheikh Abdoul Aziz Kane galle maɓɓe nan ɗon on wiyete ceerno Amadou Tafsir Ly Amadou Tafsir Ly Bamou Oumar Ly on wiyete ceerno Amadou Tafsir Ly omo jeeya e takkinoɓe ceerno e baydaji ceerno gila e bayda yagal kamɓe jinnaɗo kamɓe fof baba men ko kamɓe kuɓɓira duɗal Cheikh Siraji Dini radiallahu taala anhu ɗum addani ɓe wonde sehilaɓe e garani e haala babam taw kono omo tawa e groupe maɓɓe gila nde duɗɗal ngal huɓɓa hoore fode kanko oɗo Amadou Tafsir Ly ina jeeya hen ceerno Abdourahmani Ari Gangue o kalten joni mo ganduɗen joni hande barke ina yalti ko jangguinowo deftere Allah e bawɗo Alqur'ana wiyeteɗo Ibrahima Gangue bammakko wiyete eywa ceerno Abdourahmani Ali Gangue ko e sahabaɓe almuɓe ɓattinoɓe ceerno jeeyano gila ko sukaɓe kadi ɓen gonno baydaji yettore wodani Allah ina jeeya hen kadi ceerno Ibrahima Ba Foroya ceerno Ibrahima Foroya on jeeya koye haadimeɓe ceerno radiallahu taala anhu gila Madina Sidil Diadi bamum Sarif Ba en Sarif Ba kañum laɓanno Cheikh Siraji Dini radiallahu taala anhu Sarif Ba ko on wonno laɓowo Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïdi e gurdam mum nde mawni nde e cukagu makko noon nanmi eɓe kaala ceerno Youssou Aliyu wonno laɓannoɗo Seydi Alhaji Mamadou Abdou Saïdi Madina Ali laɓo woni pembowo jinna e pembowo
kanko fembannoomo e cuka e gila e cagadagal machallah yettore wodani Allah Madina Sidila Jeyaani eyyi ina jeeya heen tawde en mbii Ibrahima Foroya mbiyen ceerno Bocar Moussa Sy to Koyna on wonno Uba ceerno Bocar Moussa ceerno Amadou Moussa Sy e Bocar Moussa ɓeeɗo kamɓe gonno Uba kamɓe cincanano Uba eywa cincana Uba noon ko ceerno Bocar Moussa on ko gondunoɗo e ceerno gila to ceerno meɗen ceerno Hamme Baba Talla gila ceerno huɓɓanaka duɗal o ina wonde Seydil Hadji Mamadou Saïd Bocar Moussa Sy en calmini dendagal zurriya makko fof en ina jeeya hen Aliyu Abdoullahi Kaka Sissoko mo ganduɗa kañum wonno Almami Sam on ina jeeya e sahabaɓe Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu e ceerno Alseyni Baylo on woni bamum Hafsatou Baylo en ettore woddani Allah mbomboɓe ɓe eyyi nene mabɓe on jibi nene mabɓe on wiyete Alseyni Baylo donc on saaha ɓe koɗi ko ñamanari ɓe fof ko ñamanari naɓe yettore woddani Allah eɓe gonduno Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu kamɓe groupe mabɓe o wonduno e nene Mariam kamɓe tato gonno ɗowannoɓe daaba mo nen Mariam waɗɗotonoɓe so tawi ceerno ina yaha e sete ko ceerno Alseyni Baylo e ceerno Yousuf Baylo e ceerno Alseyni Baylo en kaali ɗum e ceerno Yousuf Baylo e biyeteɗo ceerno Alseyni Baylo en kaali ɗum e biyeteɗo oɗo mi yegitima koye Fodé Thiabiji Alaji Alpha biyeteɗo ceerno Fodé Thiabiji Hamdallahi walla ceerno Fodé Thiabi ɓeɗo fof ko wona Hamdallahi ɓe konno ɓe fof ko ñamanari konno kodnoɗo Hamdallahi o ko Baba Abdoulaye Kaka on honno Hamdallahi eyyi kono ɗe guure fof kecci Madina eyyi kecci Madina nde Madina Sinthia kamɓe fof ɓe garti ga Madina ga ɓe gabbi ceerno Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïdine ina jeeya hen e ceerno Mouhamadou Almoudou Balde ceerno Mamadou Almoudou Balde o ina jeeya e adinoɓe jeeyade e almuɓe Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu tawde ko nayi ɓe mbiɗon yo limte ɓen noon on keeɓi ko jalti noon saabu ɓe gonduno e Cheikh Siraji Dine ko adi guila e jangganaga mum ko goɗɗum hen guila ferani ha feeri ɓe ina gondi e muɗum ni jeeya e mabɓe e biyeteɗo ceerno Aliou Sare Yero Diamanka ceerno Aliou Sare Yero ba Mouhamadou Ali Diawo en eyyi omo tawa e jeeɗi ɗo limtaɓe ñande Madina Soppete omo tawa hen Aliou Sare Yero mawɗo ASP Tidiane Diawo eyyi Tidiane tigui Babou Tidiane Diawo e calminiɓe kamɓe fof on woni bam mabɓe o wiyete ko Aliou Sare Yero jeeya hen ceerno Oumar Mana Balde ceerno Oumar Mana Balde on ina tawa hen e jeeɗiɗo ɓe ceerno Oumar Mana nana hen on watti ɓe jeeɗiɗo sa namnama jeeɗiɗo ɓe Oumar Mana ina tawa hen yettore wodani Allah ñande wuuro ngo Sinthiate ɓe darodi ɓe adi juldude e Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïdine waktu gadano tisbar ñande alkamisa ñalawma alkamisa ñande hen Madina fuɗɗa soppede tisbar gadano ko ñalawma alkamisa ɓe ina tawda e Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu eyyi ina jeeya hen kadi biyeteɗo ceerno Ismaila Kande mo ganduɗen ceerno Ismaila Kande bamum oɗo en bamum Diallo Kande eyyi on ina jeeya hen yettore wodani Allah e almuɓe Cheikh Siraji Dine ina jeeya hen ceerno Baydi Sare Deela on ferani Sare Deela ceerno Baydi wiyete on ina wonduno e Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu garten e ceerno Yousufi Aliyu eyyi ceerno Yousufi Aliyu mo Faraba eyyi on woni jinnaɗo dartoɗen ɗo ha so en ƴetti konko kono noon tigi ceerno Samba Lo en beltima no feewi saabu andude ɗum ɗo ko hunde wonde fayida no feewi nande Cheikh Siraji Dine radiyallahu taala anhu kono kadi ɓe wurduno ɓe wonduno ɓe gollidanno e l'islam o guila e gurdam Seydi Hadji Ali Thiam ɓeɗo fof kadi nanira ɗum nofuruma ɗum ceerno ɗum ko ɓamtare ɗum ko weltare ɗum kadi ko dañal te kadi wiyama kala ɗo moƴƴuɓe Allah jangtete yurmede Allah eɗen jippoɗo wadde ɗo sikki ala ɗo gonɗen ɗo
yurmede Allah ene jippoɗo alhamdulillahi rabbil alamin kanko eɗen jettanamo Allah no feewi yo Allah jonnu gurdam ɗam amin ya eyyi ko noon Mamadou Cissokho a ari ha jinnaɗo maɗa o hono ceerno eywa Aliou ceerno Youssouf Cissokho Youssouf Aliou Cissokho te kadi on ko poɗɗo andede ko poɗɗo haalede yimɓe ganda holi kanko saabu ko kanko woni jinnaɗo ma hande o dendagal ko keɗɗa e taali eywa gandi ko heewi hen kanko joni wadde on ko poɗɗo andede holi kanko alhamdulillahi rabbil alamin jetti Allah amo yaya amo sambalo amadou en ɗiɗo en jetti Allah e nde yamirore nde wonno fulɓe wonko kalanno fulɓe ne kaala ina mbiya neɗɗo haalta hoore mum kono ko foti haalede ko so haalaka tan nafata sabu so haalama no garduɗon ni ɗum ko nafoore tagore foof wona onon tan kanko Youssouf Aliou kanko o jibina ko hitande 1916 1916 o jibina ko wuro wiyetego Faraba ngon Faraba ngo woni ko e uul wona ɓundu wona gambi soɓɓundu hendu caggal gulum mum no ngol ɗon cirtol ko uul wiyete o jibina ko wuro wiyetego Faraba hitande mbimi ɗonde ay kamɓe koɓe egga hoɗaɓe gonno no yimɓe mbayanno ni koɓe egga hoɗaɓe on saaha ko ɗon ɓe keewi dabbude o jibina Faraba ina jeeya e sifa mo ɓe cifoto ñande o jibinande o wiya ɓiɗɗo gorko jibinama yummakko wiyete ko Dieynabou Ifra e mbiyamo Dieynabou Thiam kono Dieynabou Ibrahima Dieynabou Ifra Jobbo on jibini ceerno Youssouf ne yette Thiam ko Thiamɓe Halwar kamɓe asili maɓɓe ko Fouta o jeeya ko e Thiamɓe Halwar ko Dieynabou Thiam on jibini ceerno Youssouf nde o jibinimo nde wiya ko ɓiɗɗo gorko janngo mum kadi debbo goɗɗo cowiɗo jibini wiya ko ɓiɗɗo gorko ha timmi balɗe 7 ɓiɓɓe worɓe tan jibina balɗe 7 Allah rokkimo ɗum nden ɓe goni ɓiɓɓe worɓe 7 ɗum wiyama jibinama Faraba on sa chef de canton o on ko ceɗɗo o hoɗɗi ko ɗo wiyete Netebulu wonno laamorde canton Oul on saha noon o wi oɗo ɓiɗɗo gorko de ɓeɗo ɓiɓɓe worɓe de ko mami yaha mi yiyaɓe kalane kam jinnaɓe maɓɓe kaala o felliti arde yiide sukaɓe jibinaɓe ɓe woni hankadi o ari kanko lamɗo o wiyete ko mbiyatamo ko Keeba Singate Keeba o wiyete yettete ko Singate ko ceɗɗo on nde o ari o jaɓɓa o holla sukaɓe ɓe foof o wi hol adiɗo jibinede ɓe mbi ko oɗo adi jibinede o wi adiɗo jibinede onon kam mi takkani hooram inde o kam mi wi ɗum Keeba hayso innirama inde wonde Keeba o kam mi innirimo innam o rewi hen kadi gueɗe kewɗe ko watte inde kanko waɗi ñande inde nde o wiya Alpha Youssouf tani amen Sare Alpha cincuɗo Sare Alpha o on ko Alpha Youssouf wiyete o innira Alpha Youssouf o wiya Youssouf Keeba o noon ɓuri jaalade Keeba tan ha hewɓe ne gandi babam wiyete ko Keeba kono ko Youssouf woni inde deftere nde o jibina noon ko wuro wiyetego Faraba e nana caggal gulum tigi kono noon tigi ceerno Baba Mamadou Cissokho min beltima no feewi kadi no mbiɗa ni ɗum ɗo hewɓe nan ɗo ko nande am kam wonno to yi aduna wona e oɗo diwan kono noon nde wonno neɗɗo ko golle makko woni ko manatamo ko golle makko kadi woni ko haalatamo ɗo mbawɗa jeeyede foof e aduna he ɗo mbawɗa tawede foof e aduna he golle ko moƴƴi tan beltima no feewi ko nande am fof sikkanoma taw ko hedde leyɗele ko gaw jibina ko toon tan o waɗo e ñamgol tigi e beltima no feewi joni nden o yi aduna ewa emin jiiɗi andude kadi holto o janggi alhamdulillah rabbil alamin
eyyi nde yeehi ha yonti jangde ƴettore woddani Allah o rokka bam makko toko sono wiye Oumar Ceedel kañum jibini Habib Oumar en Moussa Oumar en Bocar Oumar gonnoɗo Barkatu o bamum Bariyel ko mamum Bariyel jangguinimo noon ko o wiyata ɗum ko bappa ko on o rokka gila ko o suka on noon ko bawɗo alqur'ana wonno adiɓe arde ɗo wawɓe alqur'ana ɓe Oumar Ceedel na hen ko joom suura wonno on jangguinimo alqur'ana ha o jofni ha o jibti kono o limaka e renɓe kanko Ceerno Yusuf o limaka e renɓe ha hoodere nde Allah jalbini nde Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidine sifa mum feeñi e nana e nokkuji he foof to banggal fergo mum gila ferani moƴƴere mum babiraɓe amen wonnoɓe cilon ɓe nde wonno ina jangguidi e makko ina tampide e makko woni Bocar Moussa en ɓe kalden ɗo ɓe ha e hen tato ñamanari Sare Alpha Nayo ɓen fof inɗe mumen miɗo wawi limtede kono noon ko morlel jiire mbatten ɓen nde Ceerno Hammadi ina jeeya hen Ceerno Hammadi ko mbamum Ceerno Yusuf en on nde arti nde ɓaari arti nawi babam en e babam en ko sukaɓe on nawi babam en ɓe nawi tawi Ceerno ɓaari cilon duɗal hoore fonde huɓɓama ɓe gadda kamɓe ɓen sukaɓe kamɓe Aliou Abdoulaye en Aliou Thiam Ali Abdoulaye Thiam Sam kamɓe fof ɓe gadda ɗon ɓe daari kamɓe kuɓɓi duɗal hoore fonde kamɓe kuɓɓira duɗal Seydil Hadji Mamadou Abdou Saidine e nde waɗana duɗal kamɓe goni hofiɓe huɓɓiraɓe kamɓe ƴoganno looɗe Nene Mariame kamɓe gonno ƴogannoɓe Nene Mariame kamɓe goni haadimeɓe mum babam no wiyanno minen hay yerwade lacciri min jerwima yettore wodani Allah e Cheikh Siraji Din jangganagal makko ko ɗon o dari kono ko ceeɗɗo haqqille noon nde o dali ɗon gandal haade maɓɓe ummade ɗon e nder duuɓi ɗi tan ɓe goni ɗon o meeɗani noon sertude e Ceerno jaɓata o serta jaɓata darsu makko o wasa darsude nde wonno ina yi mataw wonko o jogori wonde woni Ceerno ɗo waali fo omo ɗo ñalli fo omo yettore wodani Allah ha Ceerno no yaari Casamance ni aɗa yaari to Madina Sidil Hadji Ali ni ay ha no joɗɗori Madina Sidil Hadji Ali duuɓi 4 ha Ceerno makko o rutti e joomum Seydil Hadji Ali radiyallahu taala anhu ha fergo ngo ummiti arti Madina Sinthiane yettore wodani Allah e fof omo wondi e Cheikh Siraji Dine fodde duuɓi 4 ko adinde Ceerno hajjoyta nde fof omo jokki jangganaga makko ha nde hajju o yonti nde 1941 Seydil Hadji Mamadou Abdou Saidine hankkadi o andi fergo ngo hankkadi joguima jorto moƴƴo o miɗo yiɗi hajjoyde suudu Allah nden wonde o ummodi e fodde joyo e nder fulɓe he walla jeeɗiɗo ɓe ummodiɗo inɗe maɓɓe ɗo e kayitaji he kono ko morlel jiire mbatte inɗe maɓɓe na ɗo ɓe ummodi hajju makko gadano yettore wodani Allah on saaha noon o wi Ceerno Yusuf hankkadi hajju yonti jimmi noon ko andude laawol ngol no wayi jahana en korana en laawol ngol ummade ɗo kam ha mofti ƴewna en nde ɗo yolde no wayi o ummi ɗo noon o heɓoyi mofti kanko baaba omo wiya wonde aha mo anda waliyu fof waliyu no ara Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidine mo meeɗani yiide waliyu fof gande koye ko waliyu mawɗo Allah no adda ɗum ga nde o woni ɗon nde tawi on saaha on diwan masinankoɓe e ñoronkoɓe e ñooro ɓurno heewde ɗon yimɓe fayidinɓe on saaha mofti ko masina Mali mofti ko masina min ko région mofti jibinaɓe ettore won min koye lawol hajju jibinaɓe sabu ɓe ummima e hajju ɓe jeeyi ɓe kajjoyi haade maɓɓe artude haade maɓɓe Ceerno artude mi Ceerno tawde welliti baaba yo jooɗo ɗon wonde e dental ngal te dental heeɓima ɗo mofti ɗo ha heewi o yamirimo jooɗoɗa ɗo ha min garta o ummoyi hajju o arti o tawtimo ɗon ko nden wonde o yamirimo wonde aha joni mi yamirimo hajjoyde suudu Allah dendagal ɗo ndewnomi kala wuro ngo ndewnomi mbaɗa feere ndewa ɗon ha kajjoya Makkatal Mukarram on saaha noon so tawi a artoyi kala ɗo l'islam joƴƴinma jooɗo ko ni o wino Ceerno Yusuf radiyallahu anhum woni hankadi o ummi ɗon kanko Ceerno o ummodi e hajjiyankoɓe ɓe ngari mofti
eywa o gollodiri e moftinkoɓe dental ngal heɓama ɗon ha heewi woni ceerno yeehi hajjoyi duuɓi ɗiɗi e nder duuɓi ɗiɗi arti tawti mo mofti jonde hankkadi Allah artiri kam e jaam hankkadi kay miɗo ruttono Madina nden noon o tawi baaba Allah rokki ɗum nde wonno ceerno ko joom barke Allah rokki mo fatuhu mawɗo e leydi Masina o tawi omo jogii ɗon ndimangu on saha ndimangu ngu wona maggu alano e on diwan fof puccu wona maggu alano e diwan o wi ceerno nguɗo puccude ko an mbaɗanmi ɗum hadiya o wi nguɗo puccu o wi aha an mbaɗanmi ngo hadiya o eske ceerno ummi memi ngu o wi ha mi wari kam pucci moƴƴata Casamance nguna jaranimi wadde avion ha nawtanami ngu Sénégal kono noon ha mi wari kam pucci moƴƴata Casamance woto mi nawde nguɗo puccu moƴƴu mi tilfoya ɗum jeeyana kam ngu nelda kam saman makko woni baaba yeeyi ngu 1951 walla 52 o yeeyi ko 3000 francs CFA Allahu akbar 3000 francs CFA o yeeyi nguɗɗon puccu hakke kongu jogii saman yettore wodani Allah o yeeyi o gayni o waɗi qasida o nanɗo qasida o has ɓooyi seeɗa qasida o yiɗi neldude ceerno hadiya o waɗi enveloppe o waddi hen qasida hajarriya o khawatiri ya sayyidi hatta adastu ruyata ibnu saidi cheikhi murabbi abidin mutamassikin bi ilahihi mawlaya ibnu saidi ya aliman mutawarri'an za nusahatin wa fatattaqi Muhammad ibn Sa'idi ha ɗi ngoni jimɗi so ɗi gonani capantati kam ko ɗi ngoni 29 o wi o waddi hen o takki o neldi mo hadiya o tawi ɗo Cheikh Alhaji Muhammad ibn Sa'idi ko ceerno du'i e lettre jungo mum ko windiri jungo mum e duwawu mum on lettre miɗo jogii ɗo gil 1950 gila nde miɗo jogii ɗin bindi Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïdi windirno jungo mum omo wiya e lettre he o wi omo haala o wi ya ibnil ma'nawiyi ko heddi komi wawa arabiya o jokki o manti o wi an ala ko wodan ma sona ƴettude juuɗe ma paana dow asman wiide amin ala ko heddanima sona wiide amin duwa kam mi du'ima gasi Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïdi radiyallahu taala anhu ko nden woni nde ceerno Yusuf kañum waynodiri e Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïdi o felliti hankadi yaade funnangue o adori noon ko juurade Cheikh Oumar Al Foutiyou Bandiagara o wiyete Degembere ɗon o adi wadde ziyara makko o waɗanimo ɗon qasida bi'eteɗo salatullahi mannani bi addi ramli hannani alal muhtari adnani imamil khalqi rahmani waliyullahi Cheikh Oumar khalilullahi Cheikh Oumar ladibullahi Cheikh Oumar khalifatu Cheikh Tidiane ha ɗi ngoni jimɗi 26 yettore wodani Allah morlel jiire mbaɗɗen nde wonno ko haalete e Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïdi ko wawa hejde e nder émission goto woni hankadi o felliti noon kanko nene e reftade e gure ɗe ceerno rewno kanje fo miɗo windi inɗe majje kala ɗo ceerno rewno ha ɗo ceerno Youssou yetti ha yetti Jidda kanje fo miɗo jogui inɗe majje ha jeehe seeɗa alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Samba Lo en beltima no feewi en nani oɗo makko jinnaɗo taarih muɗum taarih belɗo jurminiɗo kono kadi fodde qasidaji ɗi o waɗi e sahsilaji din radiyallahu taala anhu ewa no wadde fayida ko nonne kadi ene on rokkimo yamirore yo yaah funnangue ha o yetti ɗon Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall o waɗan ɗumen kadi timmina qasida fodde 26 gimol nani hen machallah en belti ɗum no feewi kono kadi ko ɓuuri en weltinde yewtere nde fof ceerno Ahmad Samba Lo hokko wiidemo kadi wonde bindi ɗi Cheikh Siraji Dine windino jertimo e ɗiɗo ɗum noon hande enen kam en dañi ko mawni ko nonne kadi ewa ko weltare dal ko weltare no feewi noon en jetti Allah no feewi Mamadou Sissoko ha hande so tawi min jokki namdade e kanko on ɗon baba jinnaɗo maɗa hono ceerno Youssoufi eɗen gandi ko takkinoɗo Cheikh Siraji Dine jaaɗo ha waɗe ceerno ɗeɗo jimi on ko ganduɗo ceerno beele so tawi min mbima holko o haalanantoma e kala saaha
ko dañi kawisaji Cheikh Suraji Dine ɗi o yi man kadi ceerno Amadou Yaya alhamdulillah o haali haala guure tigi ɗe bam makko rewi reftude ceerno rewna ha jidda ha sen keeɓi artude fof kadi garanami Min barkinoro. inchallah garani inchallah kanko ko haalta e ceerno ndeysaan radiyallahu taala anhu cheikh alhaji mamadou abdou sayidin sahaa nde ceerno sinci madina nde ko adi nde o sincata madina ko adi duttagol seydil haji ali omo haala e kawniɗe e ceerno hen goɗɗi hen mi wawa haalde hakke ko ɗi kawni nden o seydil haji ali allah humpitimo ko seydil alhaji mamadou abdou saidin wonata dona oɗo l'islam allah humpiti ɗum seydil haji ali e oɗo sunna mo o faggino laaɓɗo laɓɓinaɗo ittaɗo ɗo laaɓi omo ñaago Allah yo Allah rokkumo bawɗo rondanade mo oɗo sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mo jiiɓani jilɓani mo hay hunde jiiɓaki e mum yo Allah rokkumo hebde on Allah subti Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidin addanimo nde ceerno ari o yi ɗum tan o andi o woni mo o dartanno o caggal nde ceerno serti e ceerno men ceerno Amadou Baro radiyallahu taala anhu gollodiri e makko Kolda balɗe 10 tarbiya makko hakkude makko e Seydil Hadji Amadou Baro radiyallahu taala anhu andi ko hadara Allah nuli nulal ngal koto hadara Allah ummori rewna noon e Cheikh Oumar e Seydil Hadji Malick ɓe ngari ɓe jottini ɗum ceerno Amadou Baro jaha keɓɓitoyoɗa jiyaɗo Allah moƴƴo nana Kolda jaha keɓɓitoyoɗa oɗo jiyaɗo Allah ɗum holko ngol keɓɓitagol wonno keɓɓitagol ngol hewɓe anda ko ɗum woni keɓɓitagol ngol ko kanko Allah resdi oɗo l'islam e zamanu makko kanko Allah resti oɗo sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e zamanu makko kono omo wondi e jazbu takbiratul ihrami jazbu takbiratul ihrami o timminani duuɓi 40 kono so o darima e farilla omo juula so o habbiri tan o yananno so wino Allahu akbar tan takbiratul ihram heƴetano e makko duuɓi 9 ɗum woni e makko e tori woddani Allah ha ɓe ngalana gonana mbatti wiide minen min juulata caggal ceernel janowel hoore nden ceerno Bocar Alpha Ba radiyallahu taala anhu mo ganduɗa ko waliyu Allah moƴƴo wi min dey ngel ceernel janowel hoore juulanmi e caggal mum saabu ceerno makko wii so timmini duuɓi 40 kala julɗo caggal makko tewmum harma jeygol Allahu akbar en ɗo kawniɗe fof ceerno Yusuf ne wondi e Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidi goɗɗum ɗum mbima mi wawa haalde won gueɗe walla bo hayso mi anda omo sifo e makko sifaji ɗi ganduɗa ko waliyaɓe mbawi famde ɗin Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidi suuɗaki on saaha kamɓe fof suuɗanaki ɓe ko oɗo Alhaji Masaydou radiyallahu taala anhu resda tagore nde on saaha kanko woni ɓuɗuɓe zaman ɗum feeñaniɓe kamɓe e famɗude haqqillaji e famɗude duuɓi ɗum feeñaniɓe ko Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidin on saaha kanko woni ɓuɗuɓe zamani yettore wodani Allah a namni kawniɗe makko kawniɗe ɓurata wonde ɓuɗuɓe zamani feeñani en laaɓani en gonɗani en tagore nde fof ari tawimo ɗo kadi koɗo ko rendi ɗo ko abadal laabadi ha darga daro wonta sako wonta saro wonta ñif wonta majju tagore nde fof ma seedo Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidin woni ɓuɗuɓe zaman laaɓɗo e l'islam hay goto tagaka e tagore he e wattande oɗo zamanu ko ɓurimo moƴƴinde diine l'islam machallah alhamdulillah rabbil alamin kono tigi ceerno Samba ɗo en beltima no feewi ewa ɗiɗo kayiseje sahraji dine radiyallahu taala anhu no mbiɗani ewa kayis ɓurata wiyede ko oɗo woni ɓuɗbu zaman machallah alhamdulillahi rabbil alamin joni ceerno Samba Lo namdima wonde gure ɗe ay gure ɗe so tawi ene ɓaadi en ɓaadi no ɓaadi hewan min so wona ni anje diwde min gueɗe kewɗe henni ko Allah no walluno kam miɗo reena ko joni tan kelmi haqqille so wona ɗum min gueɗe kewɗe miɗo renanno gure ɗe o rewnode caggal ummagol makko Madinatu Gounas radiyallahu taala anhu kanko Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidi e sete makko nde ummi ɗo nde Tambacounda o adori
mbaɗen postoji ɗi o rewi ɗi Naam. sabu gure mawɗe on saha nden on saha wiyaka Mali wiyaka Sénégal Naam. wiyaka Niger wiyaka Nigéria on saha ko Soudan tan wiyete Sudan tan. eyyi kadi gure mawɗe ɗe o rewnoɗe ɗen tan mbaweten limtude Bismillah. yettore wodani Allah o rewi o ummori ko Tambacounda ko ɗon woni poste meɗen Naam. mo o waynori e Sénégal kanko Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïd o rewi wuro wi'etego Goudiri Goudiri ko wuro ɓoyngo o rewi ɗon nde o ummi Goudiri o rewi ko Kidira ko wuro ɓoyngo ko ɗon mbi'eten woni hakkude frontiére Naam. Mali e Sénégal kono on saha ko Soudan tan wiyete ko ɗon o rewi radiyallahu taala anhu nden ummima Kidira o ari Kayi nden o ummima Kayi o ari Bamako nden o ummi Bamako o ari Ségou nden o ummi Ségou o ari Mopti ɗo kalten joni ɗo Mopti région Mopti jibinami wuro wiyetengo Sébi Mopti ko ɗon baba wonno markaz babam Naam. ko ɗon ceerno accunomo wimo dental ngal kalifa ma Allah dental ngal ko ɗon wonno jonde makko ɗon wonno hakkunde ɗon e Bañagara hade makko juuroyade Cheikh Oumar Al Fouti ko ɗon woni ɗo o wonanno Mopti ngoɗo wuro wiyetengo Mopti o rewi ɗo wiyete Bobo Dioulasso hande Bobo Dioulasso jeeya ko e Burkina Faso ɗon nden fof ko Soudan wiyete Bobo Dioulasso eyyi o rewi Ouagadougou woni capital maɓɓe Ouagadougou capital Ouagadougou eyyi o rewi ɗo wiyete Fada Gourma heedi ko banggue Niamey o banggue Niger Fada Gourma ɗeɗo gure kam fof mi rewi ɗum yettore wodani Allah Machallah. o rewi ɗo wiyete Fada Gourma kanko Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïd batte makko o rewi Fada Gourma nden o ummi Fada Gourma o yehi Niamey woni capital Niger o ummi Niamey o ari ɗo wiyete Dogon Duuci nde o ummi Dogon Duuci o ari ɗo wiyete Madawa nde o ummi Madawa o ari ɗo wiyete Birnin Konni nde ari Birnin Konni o ummi Birnin Konni o ari ɗo wiyete Maradi woni frontiére hakkude Niger e Nigéria ɗo woni frontiére nde wonno leyɗe nde ko ɗon wonno frontiére Maradi o naati Nigéria o adori ko wuro wiyetengo Kacina o ari Kano wuro wiyetengo Kano gonko e gure mawɗe e nder Nigéria jeeya wuro wiyetengo Kano o ari Borno woɓɓe ne mbiyango Yarwa woɓɓe ne mbiyango Maiduguri kono on saha mawɓe mbiyanno ko Borno hajjoyannoɓe wiyata ɓe jeeyi ha ɓe jottima Borno hajjiyankoɓe ɓe goɗɗoyi joni kamɓe ɓaɗiki nadde Soudan nde ɓe gummima Borno ɓe gari Gamboru ɓe ummima Gamboru ɓe gari Kusiri ko ɗon Cameroun haaɗi ɗo ɗon wiyete Kusiri ɓe gari ɗo wiyete hankadi kam Farlamine woni capital Tchad ɓe gari Bambali wuro ngo wiyete ɓe gari Kumura ɓe gari Dooba ɓe gari Ñaala eywa ɓe gari Rada Birdi ɓe gari Iddi Ine ɓe gari Baba Nuusu ɓe gari Abou Zabal ɓe gari Lubayya ɓe gari Kosti ɗum ɗo fof ko gure ɗe Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïd e sete mum Kosti ɓe gari ɗo wiyete Kosti nde ɓe gummi Kosti hankadi ɓe Soudan leydi Soudan ɓe gari Andourmani ɓe gari Khartoum ɗon woni capital Khartoum ɓe gari Madani ɓe gari Atbara ɓe gari Ɗanɗawi ɓe gari Burtu Soudan ɓe gari Sawaki ɓe jiimi e dow maayo Guéthie ɗeɗo gure goni ɗe Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïd rewi nde ummi ɗo e Madinatu Gounass hakkunde ɗo e Makka ko ni gure ɗe poti ɗe o yaɓɓiri koyɗe makko radiyallahu taala alhamdulillah rabbil alamin ceerno Samba Lo en beltima no feewi e andude kadi e barkinorade ɗeɗo gure ɗe Cheikh Sirajuddin radiyallahu taala anhu rewi so tawi min namdimama beele sete ɓe o yaadunoɓe ɗum ne kadi ene tonga malla ala ene tonga yettore wodani Allah ɓe o yaadunoɓe wadde ɓe ummodi ɗo faade Makkatal Mukarrama kam Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saïd ne jeeya hen Alhaji Bocar Guiroyero e Alhaji Moussa Diawo woni bamum Hammel Diawo on woni binoɗo ceerno so tawi en donki ko tacciren maayo Maliya jeeya kam mbaɗa kam garanti ha taccoyon ha kajjoyon so on garti so on keeɓi ko joɓon kam moƴƴi ko cottiron kam so on keɓani min kam mi heddo ɗo
komi maccuɗo ma taƴɗo an kota Madinatul Gounass. On woni bammo Hammel Diaw. Hammel Diaw bammo ko Alaji Moussa. On wiyete Alaji Moussa. Sa nani histoire makko Alaji Moussa o wiyete. Alaji Moussa Diaw. Rewi hen ko Alaji Aliyu Samboyel. Alaji Samboyel omo wonno ɗo. Alhaji Bokar Demba. E Alhaji Ahmadou Sandeng. E Alhaji Yusuf Aliyu. Ngarti e babam kadi. Ettore wodani Allah so tawi a limtiɓe tan kanko ne omo jeeya. Ɓeɗo gonno sete Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidine faade Makkatal Mukarram. ko noon tigi Cheikh Ahmadou en beltima no feewi e barkinorade kadi andude ɓeeɗo kadi ɓe Cheikh Siraji Dine yaduno joni noon so tawi min gasti e maɗa ha hande to banggue jinnaɗo o e lew jooɗino ko toon to mofti ko Cheikh Siraji Dine yamirimo yo jooɗo toon toon nde kadi holno wondirno toon e dental ngal ɗo. Alhamdulillah rabbil alamin. Gondugol makko e dental ngal woni hunde mawde sabu ko ɗum hannomo yawde hajjoyde kankone sababu dental ngal. Gonal makko ɗon dendagal ko wiyete dartannoɗo tijja mbiyanno ko kala jiɗɗo nangude tijaniya laaɓɗo yo ar wona almuhul Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidi. Ɗum woni dente ha o andi hankadi ñiiɓi o acci ɗon ko biyetal Alaji Mamay Kante. Alaji Mamay Kante on wonno jaatigi makko on jippini Cheikh Alhaji Mouhamadou Abdou Saidi e biyetel Oumar Ndiaye. Ceerno Oumar Ndiaye noon kañum soccodirno e dental ngal ɓe fof ko ñoronkoɓe jeeya ko ñoro. Oumar Ndiaye kañum wonno coccodirnoɗo e dental ngal o acci ɗum e jungo mum o fayi funnage o ronki wadde taaɓal sabu kala ɗo o yetti e on saha kala jiiɗo mo rewan e makko on saha o wayi kono sulɗan ni nde wonno omo serti e ceerno omo heɓi e muɗum ko selli omo laɓɓini ɗum omo heɓi almudagal lamgal e yamirore so neɗɗo yiimo tan hayso suuɗima tan dartanmo woni hankadi ɗinɗon diwanuji haade makko yottade gawo o rokki ɗon 600 mo almudu. Allahu akbar. 600 mo almudu tijaniyanke o rokki ɗum ɗon ɓe goni 600 mo gaddame ɓe goni hedde 30 mo gaddame ɓe goni hedde 50 ɗum ko leydi Mali hin kalten taw leydi Masina ndi e goɗɗo yan hakkon Tombouctou e gawo ɗo woni ɗo o ronki ɓoccitade ha hajju goɗɗo artoyi on hajjunde artoyi o wayniɓe wonde hankadi kam nde hitande kam so Allah jaɓi komi kajoyowo woni hankadi ɓe mbi jonde hankadi ceerno aɗa waynomin waɗan min qasida momiɗen beltoro caggal ma o waɗi qasida mo o yimno ceerno Cheikh Alhaji Mouhamadou Saidi mo wiyata ala ya qawmi astaghisul iyana laqad baraqat sahabul arifina o yimini on qasida ha gasi o accidi almuɓɓe ɓe o wi jewtiron ɗum ɗo haade mon yiide kam paami ko Makkatal Mukarrama nden zamanu o eɓe keewi nayi kamɓe ɓen ɗon fulɓe ɓe keewi nayi nogas holsere ɓe ndendinani mo kikiɗe goto nogas ngaari kokkari ɓe ndendinani mo kikiɗe goto ɗin jeeya tawi wona kay haala hajju kam yo ɓuri ɗum yettore wodani Allah e barke ceerno ɗum won ɗum o ummori ɗon o fayi Farlamin ñande o yetti Farlamin nde Niger Farlamin ko Tchad ñen ɗon avion ngaji ɗi ƴettanno yimɓe ɗon jippinanno yimɓe on saha o tawi avion ngaji ɗi hankadi dartino hitande arore on jamma o wi eskey o wi min mi heɓa ndi ɗo jawdi fof kadi mi ronka hajjoyde e nde ɗo hitande e bawɗe Allah omo haala ɗum ha jaatiki makko Farlamin o wimo e Alpha kalta ko koyre borore o wimo e Alfadi wote yerkoye koddor o wi ɗum ɗo ko hoddirore Allah accu ɗum ko moƴƴere Allah nde Allah waɗanma wonɗo hade hitande yawtude hade hitande artoyde Allah no wawi woda ko ɗum nafma nden woni o woni ɗo hade hitande waylitade nden woni nde fulɓe adamawal ɓe nani inde makko ngari tawi mo Farlamin ɓe goni sababu ha o naati Cameroun woni sababu ha o naati leydi Cameroun o jotodiri e lamɓe maroɓe lamɓe canton en ɓe kamɓe fof o rokkuɓe tijaniya neɗɗo wawa haalde hoore mum kanko on saha almuɓe makko ko lamɓe tan o jippontono
kadi kala mo o waali e mum nangan tijani woni o gollodiri e ɓen adamawal naaɓe ɓe ko woni sababu ha woni jonde makko Cameroun o yehi o wiɓe joni mi wawa jooɗade comme kajoyowo hitande nde artoyi tawi ɓe ndendinanimo kamɓene hadiyaji kewɗi o yehi o hajjoyi kanko e gorgol amen mbiyeteɗo gorgol amen Adama o yaadi e mum ɓe kajjoyi noon o wi o aadaniɓe so hajjoyi o artan e maɓɓe nden woni o artoyi woni o ronki ɓoccitade leydi adamawal o felliti noon hajjoyde hajju ɗimmo o hajjoyi ɗimmo o arti hajju ɗimmo o woni o jooɗi ɗo wiyete Marwa ko ɗon woni ɗo Allah moftimo ɗon woni ɗo o waɗi galle ɗon woni ɗo o jibini suka e makko minen fof ko ɗon min gonno yettore wodani Allah ha no gummorimi to garmi gani e gurdam makko min ko kanko artiri kam ga e jungo Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidi mi wayninomo miɗo yaha Misra miɗo janggoya on saha mi gayni Qur'an on kadi mi natani defte hami woɗɗoyi o wi mbimo miɗi janggude to arabeɓe o wi an haqqille ma mo jiimi o mi wattoytama e nder arabeɓe garta aɗa yenna kam an tottoyammami ko Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidi sa yiɗi janga sa yiɗi mbasa jangude ko ɗum addi kam Madina garmi kadi tawmi ƴettore wodani Allah so wonano ɗum no kanko o perdat kam ceerno perdat kam mi ronka wurdude e maɓɓe saabu min faggoyo gande ɗe ganduɗa so mi ari ko jeddanmi ko kamɓe wona hankadi l'islam am jiiɓima mi ronka wondude e maɓɓe mi perda Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidi nde wonno miɗa yeɗamo woni Allah artiri kam haaɓe ni jooɗodi e moɗon eɗen jooɗiɗo e Madina Gounass yettiri ɗum Allah subhanahu wa taala machallah waɗi fayida no fewi ceerno Amadou Samba Lo en beltima no fewi e namdal men cakkitiwal tan to banggue on banggue haade men artude seeɗa e gurdam makko to janggue no kadi mbawen jubbude hen seeɗa kanko dental ngal toon to mofti beele ha hande e ngal tabiti e ngal wuuri hol heddudiɓe e dental ngal eyyi dental ngal ha hande e ngal tabiti yettore wodani Allah saabu yeehi ha galle ceerno e hoore mum biyeteɗo Alhaji Moustapha Ba en ɓen ko kamɓe e ceerno en koɓe ɓiɓɓe baaba galle ceerno gonɗo mofti o baabiraɗo perɗo janoɗo ha doori jibini Alhaji Moustapha Ba en ɓe garti ɓe jooɗi mofti ɓen kenno e sifa dental ngal on saha dental ngal ina heddi e on alama ha ceerno Abdoul Kadiri jibinɗo siraji mofti o on wattino ina ara ɗo ina yillo ceerno e gurdam mum e caggal mum noon rutti nde noon yettore wodani Allah hankkadi heddi tan ko alamaji somi yeehi tan dental ngal kam no woodi kono wona eɗen jogui ga joɗaniɓe on toon taw no gaani yettore wodani Allah dental ngal kam ina heddi kanko awdi makko firata ceerno Moustahidou Alpha awdi mum firata e yettore wodani Allah ko leegal ɗo wiyete Komogel ɗon ɓe ɓuri wonde ko ɗon kadi ɓe keewi wirdude hay asuru saɗa yaha sa a namniki leegal biyetegal toggel walla Komogel tawat ɗo wirdoɓe tijani kono tigui jarama no fewi Seydi Cissokho joni min garta e ma tan hasino ko namde seeɗa tan to banggue maɗa an e Mamadou Cissokho ko haaliyanke e radio ko taariyanke alhamdulillah rabbil alamina gandaɗo gowaɗo belɗo haala belɗo sawtu ene moƴƴi kadi yimɓe ganda kanko on ɗon Mamadou Cissokho kanko ne holto o janggi o rita nde o yi aduna hasino ko e morlel jeeɗu mollal jirtan kadi ma fof kanko hay batte o janggani yettore wodani Allah to banggal noon jangde alqur'ana masina jangguɗo wadde ko Allah yeɗi kam e alqur'ana ko masina caggal mum tawoymi jinnaɗo o gila mi arani ga tawoy momi leydi adamawal kontimi toon jangde noon ko woni toon ko fof kontimi jangde alqur'ana ha no jiruɗa ɗo omo mbimi miɗo wayno miɗo yaha to leyɗe arabeɓe o jaɓani ni no fof ko qur'an tan jangganomi omo takkani kam noon hen defte mi yaadi e defte cakke ɗe ha risala defte nahwuɗe mo jangini kam hen toɓɓe kewɗe to banggal on abon hadisan en ɗo fof ko mi deyannoɗo ɗen defte fof mi renno ɗum yettore wodani Allah bindi ɗi kewani gartumi ɗo ko kadi Cheikh Alhaji Mamadou Abdou Saidi o wino kam omo yiɗi mi watta alluwal qur'ana gongal o nawi kam to ceerno Adama Niang
Abi Sammo Abi Sammo. eyyi mi wattoyi toon alluwa ƴettore wodani Allah caggal mum garmi ɗo o huli jaagol am kadi o waɗani kam debbo o resnimi kanko Cheikh El Hadji Mamadou Abdou Sayd omo felliti fandindemi sabu haynde babam ruttinde o jaɓani mi yaada e Ceerno Amadou Tidiane en o wi ko yo min yomi heddo an heddo e junggam ha nde jamirmami fof nde jamirmami fof so Allah haaji a yahat ha ɓernde ma ɓuuɓa kono jokku jangde ma an hay nokku wota yaa woni Ceerno men Ceerno Amadou Tidiane en jeehi e tasia babam o gartoyi min miɗo heddiɗo e jungo Cheikh El Hadji Mamadou Abdou Sayd to banggal defte kadi ko kemmi hen e ɗo ko Alaji Kane jangguini ƴettore wodani Allah yo Allah yurmomo yaafomo Alaji Kane Amin. eyyi ko dañɓa Muniyatul Mouridi en defte kewɗe kanko kemmi mum kanko Alaji Kane ko ceernam tigi noon moƴƴo mo Allah moƴƴini kadi masalaji kewɗi ɗi jinnomi namnade mi heɓa laaɓal mo ndenno gore mi hulotamo mi namnomo koɗo makko ɗo kemmi masalaji kewɗi namde Mamadou Youssoufi ko ni woni sifa mum ko yadata tan ko e barke Cheikh El Hadji Mamadou Abdou Sayd kono wona gandal Jarama. kono tigi Ceerno Samba Lo wadde ko hunde wonde fayida no fewi min beltanima no fewi eko jubbanɗa min kadi gurdam ma ko kadi so tawi mi jumani elle ko 1941 mbiɗa ɗum nde woni kadi gardol hajju ceerno ɗum kadi ko hunde eyyi so tawi mi jumani ko ɗum no heccimi koma daɗi ɗum seeɗa mi jibinaka nden hitande wona nden hitande jibinami tawi babam ɓooyi e leydi e caggal mum ha ɓooyde min jibinami ɗum karne no heccimi seeɗa so jumani alhamdulillah jarama no fewi min beltima no fewi hankkadi mataw yewtere nde nawi no fewi Ceerno Samba Lo ko jinnoɗen ko padirinoɗen ko ɗaminiɗen ma en dañ e makko ko en dañi kadi ɓurɗum e makko alhamdulillah rabbil alamina te kadi eɗen gandi o mofti kadi ko ɓuri ɗum ɗo hewde nanɗo ko bakane defte machallah hoore nde ko hisde ewa hewde gandal machallah foof non toon noon ceerno wasiyama wasiyam de kam e radio ngo kam ko hen jeeɗa onon de kam wasiyam e radio ngo ñagotomi Allah subahanahu wa taala yo Allah junnu gurdam mon Amin ya rabbal alamin. tinnoɗe no moƴƴi on jolti hujja Cheikh El Hadji Mamadou Abdou Sayd ɗum ɗo wonno yela makko ɗum ɗo wonno ko o soynino omo andi ɗum arat ani eɗen kewi wiide awdi makko firata min miɗo jooɗi ɗo joni miɗa haalda e mon mi haalna on tarihi Cheikh El Hadji Mamadou Abdou Sayd ete kadi mi jibinaka ɗo ko hebde jibinaɗo e jungo makko anduɗomo sowona ɗum mi andata ɗum ƴettore wodni Allah ganduɗomo noon mo ganduɗa takkiɗomo ganduɗo sirruji makko mo kooliɗomo o hooli hoddiro Allah waɗi ɓe jooɗotako e ngo wuro to banggal noon yaadu makko ndo e aduna fodde ko ummiɗo ko ami haala ɗum ne kadi fodde ɓe gollodirno e Tijaniya fodde ɓe rokki lawol Tijaniya caggal nde o serti e Cheikh El Hadji Mamadou Abdou Sayd nde wellitimo iɗilaka nde ɓe certata nde wimo an kala ɗo Allah joƴƴinma joɗɗa kadi a wellitama e sifaji lawol Tijaniya fof ko Allah addi e jungo ma fof a wellitama e gurdam makko omo tongi ɗum e deftere makko Sayfi omo tongi adadu ɓe o rokki wirdu Tijaniya eyyi omo rokki ujunaje 6 e temedde 7 e capanɗe 8 neɗɗo fof ina rewi e kayitaji goto hen fof wiya ɗum silsilma nani fat ha jiiya Cheikh El Hadji Mamadou Abdou Sayd kolla ɗum kala silsilaji makko o waɗan ɗum inde ceerno o waɗa hen tampon makko ha ɓe goni ɓe mbiɗen adadu mo mbiɗen ɗo e gurdam makko ɗum ne kadi mi weltanira on wonde koni o wayi e almuɓe Cheikh El Hadji Mamadou Abdou Sayd ceerno wuuri ha yeehi andaka ceerno Alaji Sayd o wuuri ha o yeehi o andaka eyyi ɓe Allah andinta ceerno ɓen ina keeri ɓen ene limo ɓe Allah andinta ceerno ɓe eɓe limo e nder almuɓe makko ƴettore wodani Allah yo Allah rokku en barke makko barke Allah ene la ɗum tinnoɗe tan on wasiyama tinnade ndeɗo moƴƴere Allah ko gueɗu moɗon tinnoɗon hen no fewi yo Allah junnu min kay mi weltima oɗo ñalawma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ceerno min beltima no fewi ɓe mbi kadi amin kadi duwaw o
ma taw e raɓɓina tan ko ɗum ɗo wonno yewtere nde ƴettuɗen ɗo e jinnaɗo men ceerno Madou Sow jewtama wonde ɗen alhamdulillahi rabbil alamina kala kettoyiɗo ɗum ɗo kam ma dañ ko ene weltoro tigui tigui e gurdam muɗum inchallahu taala funnague hirnague rewo e worgo yo Allah rokku en walde e dow jaam ñallude kadi e dow jaam e jaahi seydou wa sahabi